en calmini en jetti en jarni ben yeboɓe en tonto ayaw Piindi TV on bismama e robindo jayndeji oɗo subakal kamisa nogas e jeenayyi lewru février hitaro junnaji ɗiɗi e nogas e nayyi robindo jayndeji oɗo subaka hemnaten jande ɗi ko Elhadj Abbas hol jande puɗɗortoɗen e oɗo subaka ko noon Amadou Moussa Allah jarama kadi en beltinimama no fewi enen timiɗo e jaydeji sappo e goho kono haade men haalde holɗe ɗi puɗɗiri alay sago kalnamen holni dawde jayɗe ɗe ne wayno Elhadj gaari koye toɓɓe ɗiɗi toɓɓere ara wonire nde ko konguɗi jaltuɗe ɗi e ko yewiti e batu jagorɗe hanki ko fati e banggue gonka leydi ndi woni on amnesty tijjaɗo kono kadi e heɗade conseil constitutionnel ene tawe hen kadi sunare mawde memde leydi Sénégal woni jologol bateau walla laana sa yiɗi laana jolluno ko ɗanniyankoɓe ina tindi toon to Europe kanɗon yuwi ɗo woɗɗani maaje Saint-Louis pittali kewɗi o saaha ene liime nogas e jeeɗiɗo ha nogas e jeenayo wasɓe hen pittali mumen kono noon jayde observateur holno dawri kañum ko nden tigui puɗɗortoɗen e oɗo subaka hannde nden jayde ne wayno wi ari koye conseil des ministres ɓe mbi ko le président se débarque ɓe cifono en noon ɗin konngudi kan mo leydi ndi o wi so tawi on ɗon conseil constitutionnel ne wayno tan holliti walla ni fawanimo date woni wimo wonde ko ɗo date tan ɗin sumgoji mbawi wodde toɓɓe tati jowaɗe firti haala ka kene jokkitoyi goɗɗum ko tawete hen ɓe mbi ko ɗon pouvoir exceptionnel pouvoir woni sembe ɓurtuɗo mo président jogui e on ɗon e nden yewtere nde ganduɗa ene haale hannde ko wiyete dissolution woni pusgu on ɗon conseil des ministres conseil constitutionnel kono kadi ɓe garti e konguɗi Ismaïla Madior Fall mbiɗo wonde ko uddi liste candidat ji sappo e jeenayyi tawi Karim Wade udditantaki on ɗon processus kesso ɗum ɗon ko Ismaïla Madior Fall woni haalde on ɗon saaha goɗɗum ko tawe ɓe mbi ko jagorde ɗe mbaɗi adopté on ɗon projet de loi amnesty tawi ni ɓe timani on ɗon document ɓe garti on ɗon contre amnesty ɓesgol ɗi ganduɗa ɗi ko ɓen loriɓe hen yidde mumen tan ko yo ñawore wat woni on ɗon procès ɓe kolliti wonde hay sinno tawi laamu ngu ɓami pellital hokkude ɓe milliard uji kamɓe ɗum ɓurananiɓe ɓuraniɓe ha joni ko ñawore saabu ala ko ina lomto gurdam ɓesguli mabɓe ɗin konguɗi kala ene jaaji e hello tati e nder nden jayde groupe Futurs Médias kono jayde le quotidien e oɗo subaka hannde ne wayno kañum ne arti koye on ɗon fannu ɓe mbi ko gasirde mandat mo leydi Macky Sall sawinen ɓe mbi ko Macky s'en va le 2 avril Macky Sall ma ya ñande ɗiɗi lewru avril noon jaynenkoɓe mbi pellital makko o wi tan ko ala ko wawi ɗum waylude e oɗo saaha hay sinno tawi ɓe mbi wondene ko notification ma yette ma nawe toon to conseil constitutionnel e oɗo ñalawma hannde ɗin ko goɗɗen jaaji e hello jeenayyi goɗɗum ko tawate hen ɓe mbi ko ha joni ko tana kesso walla tana ha joni baɗɗo e ko yewte ɗanle nde ndewani lawol ko ɓuuri mbiyen gosɗe nogas woni ko gawta toon to Saint-Louis ko noon besbi le jour nden ɗon jayde ne wayno ari koye ñande ɗiɗi lewru juin e onon article mo ganduɗa ko 36 alinéa 2 ɓe mbi ko Macky riwti on ɗon bal toon to kan wuji ɓen ɗon les 7 charges no pamirɗon ni ɓe mbi ko ɗon cérémonie remise de conclusion manam tan dokkirgol nden deftere ko yewti e tongade nde to banggue on ɗon conseil walla mbiyen on ɗon dialogue national ne wayno ko altine paaɗo mo leydi ndi jogori hebde on ɗon nden on deftere tongude kala ko fati e banggue ko yewta toon ɓe mbi ko maw leydi ndi noon ene yiiɗi on ɗon loi amnesty tawi koye délai cohlare ɗe woni meilleur délai ɓe garti ha joni indemnisation coynaɗo fewde ɓen ɗon ɓesguli ɗi ganduɗa ɗi ko lorinoɓe on manifestation woni damorde ndi ganduɗa ndi ina ɗamina ɓesguli ɓe koreji mumen keddi e ɗin manifestation ngaji amma dokke ko fayi arde jayde l'indépendant e oɗo subaka hannde wi ko amnesty général le projet de loi adopté ɗum tan ɓe mbiɗe gardidi bindol on ɗon amnesty général ne wayno on ɗon projet de loi ne wayno ha yewtidama famodirama hanki e batu jagorde ɗe on ɗon projet de loi d'amnesty noon e wayno tan ɓe mbi windama e on ɗon rapport tawi ni ko fate banggue manifestation ɓe ganduɗa bannude hakkude
hitara jandiri nogasi go 2021 ha 2024 ina wayne fof wadama prouvé hanki gouvernement non wadum prouvé kono kadi wadum adopté ko yiwiti non jonde ne gandande ko jonde conseil des ministres jubinaado hanki ton to galle lamor goto boyata on don texte ni ina wayno on nawe ton to assemblée nationale e yeso député ji di tawi dum jogori wonde koy balde paadi kongudi kewdi sifaji di kala tawi e hello mabbe tati enden den jayndi l'indépendant enden den jayndi e hello mabbe joyi ina tawi hen al hay dalle de dewani lawul ne wayno tan ko gosde nogase jeegomu kanyumen gawta tonto plage mbo Saint-Louis du Sénégal kon non jayndi ngendirinde le soleil den ngendirinde o do subaka article non dialogue national jubinanodo be mbitandi dokirgol on don rapport woni remise du rapport jogori wadde ko do e balde nayi paadi ni wayno non jogori hebde on don rapport ko président de la république on don Macky Sall ni ma wat saisine woni ma naw dum don tonto conseil constitutionnel tay non koko hebdi tagal ndew hebi on don document be koliti wonde non pellite kewde jettama ha tingte ko fate bangi din besgul di gandadi ko koreji mumen lorino e din manifestation ngaji manam tan dokirgol ndamode ndi indemnisation e ko yiwiti e dum don ene jogori tigi hokkede din besguli ko heddi ko be mbi ene wayne ko don projet de loi d'amnistie wadama adopté e tonto batu jagorde woni hanki tonto galle lamur goto jayinde las quotidien e odo subaka ari e titonde wonde burde nde mantinade odo subaka hande ko dum dram tana wadi tonto maaje kade de Saint-Louis no wayne ko lan yuwiton yobi pitali capano yobi pitali noga sennayo barmini fodde capannay e joyi tawi koko yiwiti e nder duudu yo layru ɓe non jinno yaade ko tonto duunde Europe ɗin konngudi sifaji kala tawe e hello mabɓe jeegom e nder nden jayde witende las quotidien jayde la libération nde narti hen wi ko Barça walla Barsakh ɗum ɗon noon ɓe mbi ko tana keso tonto maaje ɗe goku mbacc noon jaynen ko ɓe mbiri ne wayno ɓe gummino ko tonto Joal kadi tolno hande balɗe tati kanɗon laana noon ne wayno jolni ko temedde ɗanniyankoɓe kañumen tigui juuyi tonto plage biteɗo hono salsal hanki waɗi nogas e jeegom goski gosɗe nogas e jeegom kañum ko woni ko gawta hewɓe kadi koko majje oɗo saaha woni jiɗoni ngal ɗon natal ɗin konngudi kala ne jaaji e hello mabɓe jeegom e nder nden jaydi witende la libération le réveil quotidien walla le réveil journal so on jiiɗi nden jayni newen wi ko Barça walla Barsakh ɗen noon ɗalde gandade ko ɗen ndewani lawol ko ɓuuri gosɗe yimɓe nogas kañumen goni ko kawre ladial yimɓe nogas mbiyen goni ko ɓuuri yimɓe nogas kawre ladial jooli tonto maaji kadɗi ɓe kolliti wonde kanɗo lande ne jolluno ko ɓuuri temedde tato ɗanniyanke tawi foof en gummi ko tonto wuuro witego Joal e oɗo saaha noon jilaw ɗen ɗon gosɗe ina jokki tonto maaje kadɗe ɗe Saint-Louis kono noon jayde le regard quotidien e oɗo subaka wi ko ɓuuri pitali nogas goni ko keddi e maaje kadɗe ɗe tawi ɗum ɗon noon ko yo layru laana tonto maaje kadɗi de Saint-Louis du Sénégal jaynen ko ɓen en gardini bindol mbi tan ko ɗum lourd bilan macabre manam tan ko ɗum limore teddudi nde ganduɗa hande o heddima hawre ladial ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon yinnoɓe yaade toon to duunde Europe notal no jirɗon ngal tawi ko sapeur pompier woni e wundade neɗɗo ɗin ko godi kala ne tawe hello joyi e nder nden jayde le regard quotidien kono noon garden ke stade quotidien ko ɗon guddirten jaadi men coftal balli e oɗo subaka ɓe mbaɗi ko natal mo ganduɗa kan woni Liman Ndiaye wondude Pierre-Emerick Aubameyang attaquant kono kadi étoile vedette mbo Panthère de Gabon ɓe mbi ko probable adversaire des Lions en mars woni ɓeɗo Gabon caggal muɗum ko Amiens jogori won caggal muɗum ko Benin jogori wonde ko tonto Amiens noon ko ville tawte toon to wuro toon to leydi France goɗɗum ko tawte hen wayno ko round-up toon to Europe Chelsea Liverpool mbaɗi e Manchester United mbaɗi qualifié on ɗon FA Cup kono ɗum Inter de Milan ne wayno tan ina jokki table muɗum tawi woni hakkude mabɓe on ɗon dauphin ko 13 points ɗum ko toon to Serie A leydi Italie kono noon Revue Sport Plus ko ɗon guddirten jaaɗe men coftal balli ɓen jilli ko toon to Arabie Saoudite ɓe mbi waɗi ko namdal beele Salah ma rew e Pelé Sadio Mané on point d'interrogation nan ɗon tawe ɗum ko caggal nde woni club aji mbaɗi intéressé on mo ganduɗa kam tigui woni
ɓiɗɗo leydi Égypte o tawi noon ɓe mbaɗi ko natal Sadio Mané on Mohamed Salah ne mbaɗa célébré but normalement nde ɓe kawruno toon to Liverpool. goɗɗum ko tawte hen nde wayno ko Cameroun Samuel Eto'o horejo fédération Feka Foot camerounaise de football o holliti wonde ni Rigobert Song natti wonde keblinowo on ɗon kippu mabɓe wiyeteɓe les Lions dendon table ko ɗo uddi roɓino men jayndeji e oɗo ñalawma hannde ko addi keɗen gudda roɓino jayndeji garaten El Abbas koye on ɗon dessin o dia mo gowɗen arde kala subaka kono jirɗon ni ne wayno ko kallu woni goudron ene waɗa kaaƴe c'est à dire ne waɗa kaaƴe ma to ne waɗa mbusuji poubelle sa yiiɗi en ji noon tracteur goto walla ni auto mo ganduɗa o ko caterpillar ma to foti wonde dessin o joli hen ko chef de l'état donc noon bindi makko nani konnguri makko o wi so tawi ɗum ɗo foof yonani mo ɓeydu c'est à dire on ɗon barrage mbo baari o so tawi yonani mo ɓeydu ko noon dessin o wiri e on tuma ngal to lasal eɗen coyno ar sunnu élection F25 et F24 ko dariɓe yo sumugoji mbaɗa ko ɓuuri yawde e yaccade ɓen ɗon ne mbi ɗum ɗo fof aussi ɗum ɗo fof kadi meeɗano yiyede ça aussi c'est du jamais vu ɗum woni koɓe mbi lawol ngol ganduɗa ngol ko lawol pangol toon to sumugoji présidentiel ko adedi lewru avril 2024 kañum woni ko waɗirani baara hay goto yawta c'est à dire hay goto ɓennata hay goto artata ɗum woni ngal o natal ko woni ɗo natal ngal ngal ganduɗa ene haala ko heewi sabu ko yidde wiide wonde chef de l'état koko fali ɗin noon sumugoji juɓɓudi muɗum yo woot e nder leydi Sénégal ɗum saabi noon o baari ngol ɗon lawol ngol ganduɗa ngol hande hay goto wawa hettude o to banggue taade woni ko barɗo ngol ɗon lawol en tout cas ko ɗum woni ko dessin o yiiɗi hollirde ɗo